Kode Radio International langoɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkame wakkatire nde, barkame fottugo nder taskaram jamin ɗi hande. Kode Radio ɗo waddanon taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗan tolla bangal taskaram jamin ɗi hande. Nder taskaram jamin ɗi hande min godi taskaram faamu diina. Amma ko ɗon ha mi hoto en Sa'ad Abubakar Ganye hanko joɗi fasitir habaruji hande. To madalla, bako mi jangina on kubaruji ɗinni nda ɓurduɗi nder maji. Onanon hukuma hakilanki suɓi lesdi Nigeria andini sarti nyalɗe ɗe ɓe fuɗɗata waɗugo ɗerewol sakkingo suɓi ha Nigeria je suɓi hitande 2027. Gwamnajo diwal Katsina wonde waylankere Nigeria o tumi wallitoɓe bononda en joɗiɓe nder ummatore be aybe ha kippiɗe ɓe yarata ha diwal Katsina. Wakilijo ardiɗo lesdi America Donald Trump o yari gilla ha nokkuɓe sendinta Falasɗinanko en wallinde ha nokkure Gaza. Jonta kam da kubaruji ɗin ɗi fu maji. Hukuma hakkilanki taskaram suɓol leddi Nigeria INEC andini sarti nyalɗe ɗam ɓe fuɗɗata waɗugo ɗereji sakkingo suɓi ha Nigeria hiddeko suɓol hitande 2027. nder andinore fere ɗam ɓe wurtuni hedi matotoro X hande jumɓare. Hukuma INEC andini wi ɓe fuɗɗan waɗugo ɗereji sakkingo suɓi on ta matotoro internet diga 18 lewru 8 hitande 2025. Ɓawɗon fahin hukuma INEC andini wi 25 lewru 8 mai on fahin ɓe tammi fuɗɗugo taɓugo ɗereji sakkingo suɓi ha nokku ɗi ɓe mari jawleru ha Nigeria nder diwalji 37. INEC andini wi ɓe fuɗɗan kuɗe ɗen on iga jamdi 9 yahugo jamdi 3 ha kala nyaloma fu hakkunde yende altine yahugo yende jumɓare. Nder fahin hukuma hakkilanki suɓi INEC noddi ummatore ena ɓe yetti duɓi 18 ɓe heɓai waɗuki ɗereji sakkingo suɓi do ɓe naftira e wakkatire nde ngam yahugo ta ɗereji sakkingo suɓi ɗam latti wore nder ɗerewol mari bote dow maɓɓe. Gwamnati diwal Katsina wonde waylankere Nigeria tumi himɓe wallititta bononda en be jawabuji enenta wallinde tageɓe fere-fere be hakke ha ɓurna nder kippiɗe ɓe yarata ha galluje fere-fere ha diwal Katsina. Komishinajo hakkilanki e pererento mo diwal Katsina Honorable Nasir Ma'azu kanko andini banni wakkati o waldanno be jandiyanko'en ha gallol Katsina. Nasir Ma'azu andini wi'i ɓurna nder maɓɓe wallitoɓe bononde en ɓen ɓe ɗo yarana ɓe nyamdu hawtande e hokkugo ɓe jawabu dow ɓurna nder kippi ɗam ɓe yarata. Ngam majum o noddi dow handi hosa jabruɗe ta laabi kanɗi ngam yugo faddi kuuɗe bononde en ɓen watta ɗam ɓe heɓata wallinde iga himɓe latti joɗata nder ummatore ha nder galluje fere-fere. Nden fahin komishina Nasir Ma'azu andini wi'i kuuɗe ɓurna nder ɓe wallititta bononde en ɓen watta ɗo lorna dabare gwamnati watta ɓaawo mastin lattake to gwamnati hosi dabare fere ngam yugo ɓe taɓɓi nden fahin ɓe faddi bononde en ɓen iga yarego kippi ɗam ɓe yaranno ɓoyma sei latta ɓurna nder wallitoɓe bononde en ɓen kamɓe on hosata halalaji ɓe nani ɗam latti je sirri nden fahin ɓe hokka bononde en ɓen. Ngam majum Honorable Nasir Ma'azu o noddi kala ɓe natti marɓe juuɗe ha wallituggo bononde en ɓen do ɓe dasita iga kuuɗe ɓe watta hiddeko gwamnati ena hukuma en rento yotta dow maɓɓe. Wakilijo ardiɗo leddi America Donald Trump Steve Witkoff o yari gilla ha nokku ɗam ɓe sendinta Falasɗinanko en wallinde nyamdu ha nokkure Gaza ɓawo konu ɗam ɓe watta hakkunde Isra'ila enanta Falasɗinanko en ɓen ɗo hewtina duuɓi 2. Steve Witkoff ni o yari gilla ka on hawtande e timaɗo America ha leddi Israel Mike Huckabee mo kanko ma o latti nder ɓe yari gilla ha nokku ɗam ɓe sendanta Falasɗinanko en ɓen kare wallinde ɗam ɓe yari ɓawo torra weelo ɗo mbara ɓurna nder Falasɗinanko en ɓen.
lattake ɓe taɓɓi laawol ɗam ɓe nastinta nyamdu enanta lekki fa'ago Falasɗinanko'en ɓen hedi leddi Egypt hidde ko noddandu lesɗe duniyaaru ɗuɗana Amerika enanta Isra'ila dow ɓe maɓɓita laawol nastingo kare wallinde nyamdu enanta lekki fa'ago Falasɗinanko'en ɓen. Nder lesɗe yerɓi wallinde maɓɓe fa'ago Falasɗinanko'en ɓen ni woodi Germany enanta Spain hawtande e Belgium enanta France, nden woodi Bahrain hawtande e leddi Jordan enanta United Arab Emirates. Majalisa mobgal duniyaaru andini wi'i Falasɗinanko'en hewtinta 1,400 on soyti yankiji maɓɓe nder dabare ɓe habdinta je heɓugo kare wallinde ɗam ɓe waddani ɓe ɓaawo torra weelo ɗo tampina ɓe mastin. To heɗitoɓe titanko'en wawata waddangon kenan nder taskaram kubaruji duniyaaru e gasar radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. To Sado Bakar Ganye a yettama. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohas 1295 daidai jamdi 8 yahango 8 e reta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. Daro tol diga Abuja lamurde lesdi Nigeria to majalisaro minister lesdi Nigeria les ardugal jagorgal Bola Ahmed Tinubu waɗi jonde ha yake jonde nden on bo majalisaro ndun notani hugo kuɗe fere-fere nder kuɗe den hauti be waɗugo buwale ha diwal Adamawa, Taraba, Kano e Ekiti. Da Umar Aliyu e rotol ngol. Ha ragare jonde majalisaru majum wato Federal Executive Council FEC les jagorgal Bola Ahmed Tinubu, ministajo hakkilanki cakol kubaruji Alhaji Idris Mohammed Malagi ardi minista en nayo ngam warugo waɗana jayndiyanki en ha fada ko jonde majalisaru majum fottini ha yake jonde maru. Nde o wolwanno ministajo hakkilanki kuɗe boale Engineer David Umahi andini dow ɗareji ɗi o waddi heɓi dungayere majalisaru ndun ngam doggingo kuɗe boale ha nokkuje fere-fere nder lesdi Nigeria. Aran majalisaru ndun notani kuɗe boale cenduɗi ha diwal Sokoto be diwal Kebbi dow cede ko ɓurata naira trillion 2 be ngol Lagos yago Calabar andirangol Coastal Highway dow cede ko hewti naira trillion 1 be million 600 be ujune 500 be mo'itingo boale mauɗe ha diwal Adamawa, Taraba, Kano, Ekiti be Ebonyi. Nden Umahi wi ardiɗo lesdi habdi masin hedi mo'itingo laabi ha lesdi ndin ko fonditittako. Mr. President has done extremely very well in road and bridges infrastructure. There's so much to talk about in terms of what Mr. President is doing. Kanko ma yake o wolwanno ministajo hakkilanki shanu jamu Professor Ali Pate andini dow majalisaru ndun notani tigguki nokkure nyawndugo nyaw kansa bi'eteɗum Oncology Center ha Jami'a Ibadan. Pate wi gomnati hoyi jabruɗe man on ngam hoytinango yiidoɓe be jarribore nyaw kansa ha lesdi ndin majjirru. Minista John wi ɓaawo Jami'a Ibadan gomnati ɗo taskita tigguki nokkuje ha ɗum nyawdata nyaw kansa man ha Jami'a Ahmadu Bello gonga ha Zaria be Jami'a Lagos hawtade be nga Jos. To nokkuje ɗen timminama, Pate wi yiidoɓe be nyaw kansa wawan suɓugo ko tefa nyawndigo ha nder lesdi Nigeria malla bo tefoya ha lesɗe yaasi. Folks who are unfortunately facing the deadly disease of cancers may choose. Yimɓe ɓe giidata be jarribore nyaw kansa cuɓan hutinirgo be nyawtorɗi amin ha lesdi ɗo ko mburta yaasi lesdi. Nyawtorɗi ɗi ardiɗo lesdi tiggi nyawndan ɓurna nonɗe nyaw kansa fuu. World-class infrastructure that this president has provided can be able to attend to most kinds of cancers. Kanko bo ministajo hakkilanki shanu yite lamtarki Musta Adebayo Adelabo andini dow majalisaru ndun notani kongila heɓango goɗɗi nder jami'aji lesdi ndin yite lamtarki
kutinirojum be nange wato renewable energy. Jami'aji ɗi botorta be kongila man hauti be jami'a Ahmadu Bello ngonga ha Zaria, be jami'a Obafemi Awolowo ngonga ha Ile Ife, be jami'a University of Nigeria ngonga ha Nsukka, be jami'a wa Ibadan, be jami'aji gwamnati mobgal lesdi gonɗi ha Jigawa be Taraba. Cede ɗe ɗum majjinta ha waɗugo kuɗe ɗen bo heɓete iga jiba gwamnati be bankiru duniya. Nden Adelabo ɓesdi wi'ugo those already completed were actually University of Abuja. We have the University of Maiduguri, equally University of Calabar. We also have the Nigeria Defense Academy. Then we have the University of Agriculture, Abeokuta. Jami'aji ɗi gwamnati arti timmini heɓango yite bo hauti be jami'a Abuja, be jami'a Maiduguri, be jami'a Calabar, be jangirde eltore sojen wato NDA, be jami'a eltowa dow shanu ndemri be ngainaka wato University of Agriculture ngonga ha Abeokuta. Kanko bo ministajo ha hukuma hakkilanowa jahale be piroje wato Aviation Minister Mustafestus Keyamo andini dow majalisaru ndu notani hukuma mako mo'itingo pelel jipporde piroje nde Murtala Mohammed Airport wonde ha Lagos, be babal jipporde piroje nde Malam Aminu Kano wonde ha Kano, be babal jipporde piroje gongal ha berniwol Port Harcourt. Mo'itingo nokkuje ɗon fuu nyaman cede ko ummani naira biliyon 900. Iga fadorde lesdi Nigeria Umar Aliyu Kode Radio International be TV. To Umar Aliyu a yettama jonta mo nda taskaram faamu diina hawtade Modibo Usman Baferi. Kode Radio e TV waddanta on taskaram faamu diina maɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين الذي طهر القلوب بالإيمان والأبدان بالطهور وجعل في الطهارة راحة للروح ونورا في الوجه وسكينة في القلب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالنقاء والدهور صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد ummatore julɓe worɓe rewɓe heɗitotoɓe taskaraji andu diina maɗa e gonɗon fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. miɗon jaɓɓo on ne foti e nder taskara meɗen ɗum bo ɗen wadduki taskara juldanku biyeteɗum andu diina maɗa. taskara andu diina maɗa gaytinojum pindinojum cappotoɗum janginojum e dow ko darani diinal islamaku. jangina geɓe tati e nder diinal islamaku ɗe geɓe tati ɗen kanje ngoni bo ersese diina. aran wakkatire wonde andu diina maɗa ɗon jangina ko darani ilmul aqida ko mbiyeten tawhidi anduki jomirawo. wakkatire wonde bo andu diina maɗa waylito e dow ko darani ibadat dewal ngal gaɗeten hakkunde meɗen e joomi en. wakkatire wonde bo andu diina maɗa e yesito e dow ko darani mu'amalat gaadal hakkunde meɗen anen. taskaraji jawtiɗe bolwino e dow kuugal hijjore. lawru hijju bo ɗon tefa salaki. ngam ma non taskara andu diina maɗa yiɗi yeesitaki e dow no yaawi jangito goɗɗi ɗi jangino kiɗɗi ɗi janguno kiɗɗi ngam ma witi paara yeeso e dow
ko ɗum tammi jannguki yeeso. Accu fuɗɗiren e ga RCC kanjum woni senan. Senan kanjum woni ko gaɗɗen yeeso e hannde. Ndaaranen senan nden faaten ko ndaarani bano julde e ko nandi e maaji. Tawi senan hanjam wonte bano ma ko ɗum wiyata mana julɗo tuugi dow maajum. Kanjum bo senan kanjam woni bano iililal juldanku. Ɗum baabuwol bo mawngol e nder baabuwol dewe. Ɗum ɓadagal bo ɗum nastirde nde yolde nde neɗɗo nastatamo ngam ma ɓasto joomiraawo ɓangiiɗo ceniiɗo. Ko woni senan e ne wangi hanjum wonte lootuki e laɓɓinki e senaaki. Laɓɓinki senaaki ki waawa ki latto e dow kuujeji ɗiɗi. Aran woodi senan ɓernde. Laɓɓinki nde senna nde. On fof muuyɗo ɓastaaki joomiraawo se ko walanamo o laɓɓina ɓernde maako taawo bako o ɓasto joomiraawo. Se o laaɓi ɓernde maako laaɓi nden o tefa kadi ko ɗum wiyata senan terɗe, senan koltal, senan nokkure julde. Amma senan ɓernde kanjum woni ko ɓuri handuki waɗe taw ko bo mbiyen ko arti wajibi neɗɗo waɗa. Senan waddama e nder dewtere Qur'anu. Non bo hadiseji annabijo sallallahu alaihi wa sallam gewti e dow ko wiyete senan. Diina l'islama ko ɓangi fi senan. Horgindiri ɗum mana e nuɗɗirre. Allah ɓangiɗo ceniɗo wi e nder suratul Baqara aya 222. Jomirawo wi inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Jomirawo ɗon yiɗi tuubuɓe wartuɓe acci geddi ɓe tokki jomirawo. Nden bo mo yiɗi seniɓe laaɓa ɓerɗe en, laaɓa koltal en, laaɓa ɓalli en, laaɓa nokkure julde en. Ɗi njaaday wala nde ɗum sendira ɗi. Hendekimaji ɗi sendatako, ɗi kendatako. Senan ɓernde e senan terɗe e senan koltal e senan nokkure julde. To gotol fuu tawaka nder ɗi'i nayi diina neɗɗo gasata, mana ka lattata ko diina nafo ha neɗɗo. Bano noon bo Imam Muslim filloyke nder hadisewol ngol annabijo sallallahu alaihi wa sallam wi'ata at-tahuru shatarul imani. Senan kanjum woni reeta nuɗɗirre. Modibo Usman Baferi a yettama jonta monda taskaram Kode Radio International lautade Arafai Fulfulde. Mamadou Mouktar Diallo mi salmini on. Jarama. Alassane Ouattara o horejo Cote d'Ivoire o holli wondema o tawete subungoji aroji ko ɓoyani e yiyande moɗon o latagol o candidat townugol makko hondu ɗum hino ngalɗini walla ɗum ngalɗina? Ça dépend ko hombo woni e yewtude sina ɗum peji Buhari holli tigi tigi himo woniri tawegol e muɗum fayta e mojoɓere maɓɓe nden landike fi o wonu o jaabaki ko ɗum waɗi si ari no woodi jiɓuye seeɗa e muɗum kono tigi tigi ngalɗina. O hoorejo leydi holli ko laati o woni candidat ko piiji heewɗi tentini ɓoygol makko e laamu on mbawka kan sabu ɓoyere makko ko ɓeyata ko expérience e francire tawti kadi hande Côte d'Ivoire leyɗe sera Côte d'Ivoire fof ko leyɗe jogiiɗe caɗele ko faati e denagu ɗe gandi kuliyan kakuno e leyɗe goɗɗe
o holli kadi Côte d'Ivoire hande hino handi e jam ko kanko neɗɗo jam o. Mbele ɗi konguɗi ɗo hiɗi jaɓa wano ɓe lundiɓe laamu makko no wawa jaɓude ɗi konguɗi? Bon, lundiɓe laamu ɓe wawa jaɓude konguɗi par ce que ɓe faala laamu kono tigi tigi ko mooli kon no holniri noon fof no wondi e yaqin no waɗi fa'ida ko portoɓe innata kon c'est objectif. So inni leydi ndin leyɗe ɗen takko ɗo fof no jiiɓodiri donc leydi no handi e aden marɗo expérience ɗum ko gonga. So inni fi affaire économie on aduna on fof no jiiɓodiri kanko le mari expérience mum ɗum kadi ko gonga. Mais o hooli ha hunde wotere ko woni essentiel e muɗum par ce que o innino sayiji goo no mari yimɓe jeego au moins wawɓe lontademo. Mais ngal ɗo o inni mandat mo woni ɗaɓɓude o ko mandat mi wola ɗum ɗon e français de transmission générationnelle. Ça veut dire e téléma no min mi famiri noon yimɓe ɓe o woni e formude ko lontomo ɓen wawali hewtude ka o yiɗi ɗon taw kono mo tañƴini e nder o mandat ɗo o waway lontinde goɗɗo goo e nder muɗum ɓe o suɓiɓe. Donc ko holli kon no wondi e fa'ida ɓe ɗaɓɓoɓe laamu ɓe noon ɓe wawa jaɓude ɗum. Kamɓe ɗaɓɓoɓe laamu ɓe holli kamɓe Alassane Ouattara ko ɗum ɗo wonta mandat makko nayaɓo gila o laami Côte d'Ivoire ara o heɓay duuɓi 20 e hoore laamu kamɓe ɗum ɗon no lundi sariya wona ko haani. Ko ɓeynata kon c'est un débat dépassé parce que constitution keso waɗanoma depuis 2016. Ensuite 2020 waɗi cour constitutionnel o jaɓi yo won candidat. Donc 5 ans après mi yaal kono cour constitutionnel wawayta innude oɗo wawa wonde candidat. Donc telema ka sariya leydi ndin koko wi kon kanko cellal makko ngal e sariya leydi ndin no wawi no newnanimo wonugol candidat. Donc sariya leydi ndin lundaki wonugol candidat makko ɓaawde wonino candidat 2020. Alassane Ouattara laatoto candidat jo kono lundiɓe mo mawɓe ɗuuɗuɓe tawatake haa ka wonɗen hannde ɗo ɗum ko wanowa Laurent Gbagbo wanowa Tidiane Thiam wanowa Charles Blé Goudé wanowa Guillaume Soro ɓeɗo ko darde honde ɓe ƴettata caggal o hoorejo leydi hollude kanko laatto candidat e hille kamɓe piili maɓɓe ɗin feewani. En fof en heeɗi e réaction ji maɓɓe ni ittude hanki haade ko ɓe innayno ko ɓe empêché candidature makko on depuis lebbi heewɗi wawa wonde candidat wawa wonde candidat wawa wonde candidat joni noon o inni kanko tigi ko candidat kono ɓe woni wolde gila hanki ko ɓe wawi mottodirde kamɓe ɓe yiida ɓe haɗamo fooloygol ɓe ko ɗum noon woni hande kadi konngol maɓɓe ngo koɓe yiitudu ɓe ndaara pehe no ɓe haɗiramo kanko laamitagol e le 25 octobre 2025 ko ɗum noon ɓe wawi wadde amma noon ɓe ittanoma ɗum noon ko sariya leydi ndin woni ko itti ɓe fof maɓɓe maɗi caɗele kamɓe e sariya leydi ndin. Ɓen so hawri tawi kamɓe ɓe tawtari ɗi suɓgoji ɗe pelle maɓɓe politique hino saati ko yaltina yimɓe wonɓe goo hara wona Alassane Ouattara tuni e ɗi suɓgoji hara pelle maɓɓe politique ɗe tawoy. Bon lurde heewuɗe no e nder partiji mawɗi ɗi wondi ɗo ɗi a ƴetti wano PDCI ko Tidiane Thiam woni candidat maɓɓe on téléma mojo bere nden kono noon Jean-Louis Biyonno toon o ni ko candidat donc hay si PDCI présentanimo mo wawi yewde en candidat indépendant sariya leydi ndi no newni ɗum ɓe jaɓaali noon ɗum kamɓe PDCI so a ƴetti PPACI Laurent Gbagbo kankadi wawa wonde candidat kono mawɗo e maɓɓe vice président parti maɓɓe inneteɗo Awa Domme Lo ancien ministre on o ni ko candidat si hawri candidature Laurent Gbagbo on jaɓaka donc Alassane Ouattara hawnaki o yahoyta kanko tun kono mawɓe ɓe sariyaji leydi ndi ittiɓe ɓen no mi andade no woniroyta kono haaka wonɗe yiwtude ɓen no wawa wonde candidat amma noon tawaɓe feddeji maɓɓe mojobere maɓɓe nden ɓen no woɓɓe goo yalti e muɗum inni no faala wonde candidat donc ɗum noon ko balɗe aroje ɗen lebbi aroje ɗi wawata anninden siko noon wonirta e sina noon wonirta e ko homɓe tambitotoɓe komɓe won tambitotako ɓe. Mamadou Moukhtar Diallo mi yetti on sanne on jarama. Jarama. Minon ka wala ko mi poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. To on keɗita taskaram Kode Radio International hawtade RFI fulfulde en taboyra gare nda min gaddanon taskaram gimi dina. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين بأبورك هل غفو فوغو نمر بدينا إندما يا الله فديري مدي يمري فودو يمبي سوابا برك لور رمضان الله ربي صلاة بسلام ما دومو دون لا دبرنا دو سيد العالمين السلام عليكم دردراب أمجل بيتوكو بسنة طه سومي لور رمضان الله ربي جبن إن كود ميدل فجملا نافي بفر اللم إن برك لور رمضان لا نسيها دو ميدل دردراب أمجل بنودني بقرآن سومي لور رمضان سوم يجي أسومي بنو الله أمري رما نافي ما دفو بناني كورو داد دو سنة لوتي زكايا rande ɗum ko muimi wolwago hami findino yimɓe tataluta dow sunna faamu zakka yarande annabijo farliɗini goto sa'ewal gotal nyande julde ramadana laaru nyamduma wodu marndu darjati limdu mudu hokku talakajo keddu maɗa aseyna faamu ɗum haqqe maako tata nyande julde fina kanko bo wala komi sare maako ɗon ɓerna annabijo kam banani huriya derɗirawo be sahabo en maako tata lutu dow sunna tabi'ina fu banani jumla modiɓɓe sunna allah warjo ɓe khayru wallitiɓe dow dina ɓe ayimmatul arba' goto maɓɓe tan luti inde maako nu'manu abu hanifa maulana kanko tan wi awawan hokkorago dow ceede amma derɗirawo fiɗɗu noppi maɗa nana ceede man aho ande kokkoɗaɗe keddu ma'a silmina sare maako kofnoɗamo selina na a yerɓan hakonte dakare nde a anda keddu ma a harmini ɗum haqqe maako faamu nana woɓɓe wangi balɗe ɗo soytuɓe kulol allah ngam kulo allah haqqan sunatake jawditana dakare fu ɗon setti melɗindo jorda suno ɗon faso julɓe allah jawdi mum ha e dina janga ha yasi leddi warta suno ɓura fowru jemma mum be nange no nyamratan ha dow dina way a yerɓanam ceede ha to konte am ngaɗo ha mi sendana yimɓe ngam mimmi goɗɗo sunna kayya maɗa ya ustaz tata fijuru hakkilo goɗɗo ko o jangayi o woodi aglu faamunana urtule ha daldal wangita yecca yimɓe ɗum ko suuɗi ha haala gonga kam tawirna wimole yerɓanamɗe ha mi hokka ɓe seɗɗa to e taskaram jimi dina min gaddira kare waddankiyan taskaram camin ɗi hande waytinno taskaramje ahmed arab aboubacar azare kawtuɗo taskaram jante ɓiliɗi ibrahim iromo dake ne muhammad aboubacar bokosiya to mbalen jam ɗuɗugo fasirmaji duniya ha e dina wuyɓe kamɓe yimɓe tato derɗirawo am julɗo ha mi yecce a taska arena duniya be dina goto kam ɓawo maɗa nyukkoto wujja kuje goto jafte be sembe inde maako jargina goto ɓurɗo hallugo fu jaftirowo be esto este ɓaddo kombi ma'a jafte jawdi be dina nda misalu mai faamu a yerɓi zakka ha konte jawdi maɗa kam dilli fiɗɗu noppi maɗa nana zakka bo a ittayi ngam a luti dow sunna laaru hallugo fasowo o tulli jargina derɗirawo am julɗo duniyaru ndu hulni sakko ma ɓe jangayi kam saɗi hefta sunna kala ko waddata ceede kanju on laati bid'a ɗum ko waddoto ceede kanju on asli sunna laaru banta maulidi kamde waddata ceede warti bid'a kalluka on nyamdu mum fu harminana laaru banta musabaka kamde ɗon wadda ceede ko ngele fu ɗon melginda diwna wayi ɗum sunna sanci wakkude darni tulli bunsuru sha'awa setti
metti ɗemgal nga nyamra suno fowru yottimona da hadisewol waddi yimɓe ragare dunyaru nyamiran ɗemɗe muɗum banta dabbano inna wazu selakiri yasimandi dagatako sakko nder julurde way kanko goɗɗo sunna wigo way goɗɗo sunna bo wala hama ɗo kasam nafatama yaratama aljanna an awi amodibbo alaki yetɓe be mayɓe goɗɗo ko o guykowo o lakata ko mayɓe nana dina men islama hawti kongol e kugal min mi julɗo tan he'ata se a juula faamu nana derke en mi wolwani on wigo way goɗɗo sunna ha to honduko tan yara